Nanga mwela ketanya wonya tonya lebela bana ngawili ngawakili dingo sita ekol ngebondi siloto jemanke sila bandi amanyinde badi albe kumbola dole abe fala wili besila iye tenkudike kum dunia tinyata tamanya to tamawato sita tenku ngemanene tamanya to tamawato sita edimbe nyari molo edimbe nyade molo edimbe nyade molo dimbe nyade bakilo da bande agal monyani Yamde jetati silmaji capantati Dakar et Abidjan, yamde jeenayi silmaji capantati Paris, l'amour de France. Moussa Oumar Bari. ɗo e Sénégal accident ji laaɓi ene jokki addude sunare mawde faade e ɓesguli leydi ndi saabu hanki tan fodde yimɓe jeeɗiɗo maayi e hewɓe barmoɓe to Farafeñe banggue funnangue worgo leydi ndi keerol hakkude Sénégal e Gambie ɗum waɗi ko caggal pelɓodiral hakkude bus e mobile tokoso to Mali ngakkere courant ina tampini no feewi ɓesguli ɗi saabu tajgol courant ngol ina heewi no feewi e nder leydi ndi saabu hewɓe koliti ina gondi hande e caɗele to banggue golle mabɓe e nder ɗum heɓe namni artiɓe leydi ndi nde ballataɓe e oɗo alhaali doomiɗo woni joni lebbi kewɗi goomu yarliti ko coalition des volontaires et français ngam yaade koyɗe jaam hakkude Ukraine e Russie si finandiral biyetegal déclaration de Paris ɗum ko ngam nawde konunkoɓe to Ukraine e jokkude kaldigal e Russie ngam dartinde nde haare so tawi yogaɓe tawtoraɓe e nde jonde beltorima nde eɓɓore alhaali peccugol leyɗe e Ukraine ina heddi wonde luural tedduɓe on calminama bisimilla mon e kabaruji ɗi fuɗɗode majji ɗo e nder leydi Sénégal fodde yimɓe jeeɗiɗo ma yi accident ji lawol hedde wuuro Farafeñe to worgo leydi Sénégal keerol hakkude Sénégal e Gambie hollitama ɗum waɗi ko caggal pelɓodiral hakkude bis jollunoɗo yimɓe e mobile tokoso e nder ɗum barmoɓe hewɓe keɓama nawama e nder cuuɗi cafrirɗe ɓurɗi ɓadade nokku o Minati Diallo. CDB ɓe jokkodirɗen kolliti o accident waɗi waptu yande jeenayi biyete keñen hakkunde mobile noddirtengel Cheikh Sérif ngel yimɓe 14 tawano e muɗum e bus tawranoɗo yimɓe nogayon goto e walluɓe ɓantude loriɓe ɓe holliti accident o waɗi e nokkure ɗo mobilaji ɗi kawritita ko noddira tournal gonɗo e wuro Ker Ayibo mobile Cheikh Sérif ngel immori ko Ziguinchor bus o ko Dakar ƴuwruno o ɓeydi hen ɓe CDB kolliti yimɓe jeɗɗon mayi e o kasara lawol e mabɓe debbo goto e wi horejo garage Ker Ayiba Aliou Cissé kawruɗo e o accident yimɓe jeɗɗon no mbarmi nayon ɓe naɓama e suudu sawrirdo Banjul lamorgo Gambie taton woɓɓe ɓe ana tawa e suudu dogotorore Ker Ayiba wuro tawango e kilométre goto ɗo fitina o waɗi so tawi policiɓe nokkure nde nantini uditingol tefore tafon wala ko ɓe kaali alhaali limore mayɓe e barmuɓe o kasara ka jonno e nata jilotore dow meyaji rendo ana hollita mobile gotel boni sannen Minati Diallo to Niger e nder commune bo Kolokolo bangi funnangue worgo leydi ndi e nder diwala Tilaberi ɓesguli ɗi nantini wonde konunkoɓe leydi ndi paɗɗi toon bomboji drone faade e luumo yuɓɓinteno ko e nder o commune e biyol mabɓe fodde yimɓe jeegomo mbasi hen pittali mabɓe ɗen piyande e ɗe balɗe foof ina teska golle gam haɓade e kuliyankago ɗe konunkoɓe mbaɗata kono leydi ndi semmintini piyanɗe drone aji e nder ngal diwala Tilaberi gongal hakkude keerol hakkude mabɓe e leydi Mali Mamoudou Diallo. nde fiyande hesere waɗi ka wuro Kokuloko nokkure wonunde ka hirnangue ñaami lamorde Niger takko kerol hakkunde Niger e Mali e vidéo mo hoɗiyankojo ngo wuro lollidi e mediaji rendo himo holla wonde piyande waɗi ñande jeego ndu lewru himo holla kadi mettu ɓerde makko e haala germa e biol on hoɗiyankojo ngal diwal nden piyande ko hoore njulaɓe ngukonu Niger waɗi fewndo o saay ɗo adadu yimɓe mayɓe nden piyande andaka taw kono hoɗuɓe nden nokkure holliti wonde rewɓe e sukaɓe maayi e caggal on fitina siftinde wona go o ngukonu Niger no bugo bombuje e ngal diwal ñande nogay go kañum e nogay joyi ndu lewru 11 ɓuru hitande faltinde kono Niger waɗu no piyande drone e luumo wuro Tanguna
piyande nde jiyadiyankoɓe ɓe jenima ñiñi ka mejaji rendo e biol ardiɓe leydi ndin luumoji ɗin ko nokkuje ka jiyadiyankoɓe fottata ardiɓe leydi ndin e hooreɓe konu niger wowlal hay e hunde taw ko yowiti e nden piyande. to mali ɓiɓɓe leydi ndi ina nguuri e o saaha niɓɓere jaalide waɗi joni e dumunnaji kewɗi courant ina ngakki no feewi ɗum waɗata ko ya garta hande ɗum diwi ɗen taƴe ko ngakkere himmude ɓe goni ɗum waɗi ɓiɓɓe leydi ndi ina namdi ballal beele oɗo alhaali ina darto ko ɓuuri yawde saabu golle mabɓe kewɗe mbodi keɗoɗen jangtore bokertala nde ngakkere courant waɗi hande finoɓe e bamako e ɓittere mantinide e yoga e gollorɗe baɗe no ñotirɗe laɓugol wondude e jeyirɗe ñamateri ko nde ngakkere courant battini ina weeɓi seedade yoga e hewɓe e golloɓe ɓe koko kofi juuɗe mumen kadi Diatou Keita jeeyowo restaurant ko e mabɓe jeeya nera ɓe gatorik na miɗo moƴƴina gatoji manitare kañum e cuddungu golle am ɗe ko e courant fawi joni so courant o wari fewi wakkatiji jeegon timmata wakkatiji jatini miɗo muuya dartinde golle an ɗe miɗo andi on alhaali welata sodoɓe e juuɗe am ɓe ka jonno wala no mbawmi waɗude a guele a baɗe banka Bintu Jara gollirtoɗo courant ko heewi holli wonde laamu ngu ina foti addude ñawdoje ko ɓuri yawude e o alhaali. Moi, je souhaiterais vraiment que min jinmi ko so tawi ñawdoji mbawa heɓade yoɓe gaccu sagalle ɗe ɓe pawat e dow amen ɗe ɗum ko goho ɗiɗi min jaɓatta gam heɓde courant o wona sadak wona dokkal so tawi emin jaɓa no hannirati ni min kadi minenne ko heɓde courant ha timma walla so tawi heɓɓe ɓe hen mbawa yoɓe guitte ɓe totta wawɓe saabu o saaha min tampi min lorli la vie elle est intenable. addiɗe caɗele courant e leydi ndi e kuɓalla ko ngakkere kuɓɓamma nde kulyankoɓe caabi waɗi joni lebbi ɓiɓe leydi Mali ina jogui kulol no feewi e jokkugol ɗe caɗele to mali ha joni ko hande alkamisare jara transport fuɗɗito golle mum e yagarta woni lebbi ko golle transport ko golle jara transport dartinano e nder wertago leydi ndi foof ko guila e lewru jeena ɓuuru hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi fedde jenim yamirino e société yagarta jara transport dartin golle mum saabu heɓe tuumi ɓe kuliyankoɓe ene tuumi oɗo ɓeɗo gollotoɓe oɗo société hono jara transport rokkude konu leydi ndi e kabaruji immorade e mabɓe caggal ɗum e lewru sappo ɓuuru laamu ngu kadi yowi golle o société hande noon nantingol fuɗɗitagol golle jara transport e ɗe aade addi weltare mawde wonande gollotoɓe e jara transport kono kadi hutortoɓe e jara transport. RFI gouvernement leydi Gambie hestitini jaltude jowolayru laana waɗuno ko toon e nder maaje maɓɓe ñande capantati goo lewru faltino ndu e nder diwal Jinak ɓe kolliti fodde capanɗe tato e jeenayo yimɓe maayi hen to Côte d'Ivoire caggal lebbi ɗiɗi ko koreji leydi ko hoorejo leydi Alassane Ouattara suba e woteji baɗɗi toon e nder lewru sappo ɓuuru rutti heeɓi polgu e woteji sardiyankoɓe fodde capanɗe jeeɗiɗi e nder temedere suudu sardiji leydi ndi hanki ene wayna gouvernement leydi ndi e gardagol hoorejo jagor dotima golle ko pellitel ngal hoorejo leydi ndi jaaɓi Abdoulaziz Diallo jonde jagorɓe aranere e nder hitande nden no seedi e ko wowi kon ɓe gayni hiwrodirde du'odirana fi hitande hesere nden hoorejo jagorɓe on Robert Begré Mambe linti ittiri golleji fedde RHDP laamide nden ɗi o wi'i ko golle moƴƴe o hikkini ɗon ɓangingol polgal ngal ka suɓoji sarɗiyankoɓe. Cette majorité historique ko ɓural taarika yankowal heɓuɗen hikka ɓaywano ɗum ɗo heɓaki ka laamu ɗiɗaɓu e ka laamu tataɓu ɗum no holli wonde jama o jaɓi pehe mon hiɓe tawti on e yiyanɗe moɗon ka population à votre vision et à vos politiques. ɓay ɗum ɗon feƴƴi hoorejo jagorɓe on e dendangal jagorɓe heddiɓe ɓen jonniti laamu maɓɓe ngun refti hoorejo leydi ndin jaɓi ɗum Alassane Ouattara hikkini ɗon ɓeydugol wakkilingol ɗimmoɓe makko ɓen. J'attends donc miɗo haɓɓori goto kala e moɗon e dendangal halfinaɓe jagge laamuɗen e kuuɓal golleji feeñu ko yowodiri e ligganagol jama men wano bange mahateri d'infrastructure. jagorɓe jonnituɓe laamu ngun hino fawti golleji fewdiɗi ɗin ha jagorɓe goo toɗɗe no jeeya e jagorɓe jonnituɓe laamu ngun ɗuuɗuɓe fooluɓe e suɓoji sarɗiyankoɓe feƴƴuɗi ɗin tawoyteɓe ka suudu sarɗinaydu ɗo yoɓe humpito si tawi hoorejo leydi on toɗɗotoɓe ka jagorɓe kadi hiɓe jogiti julle maɓɓe sarɗiyankakuɗen. Abdoulaziz Diallo, Abidjan, RFI. gomo yarlitingu woni coalition des volontaires e francire gam yaade koyɗe jaam hakkude Ukraine e Russie si finandiral biyetengal déclaration de Paris ɗum ko gam nawde konunkoɓe to Ukraine e jokkude kaldigal hakkude mabɓe e Russie gam dartinde nde haare so tawi jogaɓe tawtoraɓe nde jonde beltorima nde eɓɓore alhaali peccugol leydi Ukraine ene heddi addude luural Bokal Tall.
fandare ngal nanodiral ngal leyɗe jinganoje Ukraine ciifi ko nawde Kiev konum koɓe yonɓe ngam sembinde konungu so tawi ɓe keeɓi dartinde fitinaji ɗi e dow yewtere. Volodymyr Zelensky weltanima nden fodore sabu ko ɗum taɓande e wiide makko o holli wonde hoolare makko ɓuranno ko so tawi ɗe leyɗe pawino eɓɓore nde e sariya ngam dunje Russie e ruttade caggal. So tawi wonko ngakki nanodiral ha joni e alhaali Russie e Ukraine ko peccugol walla ɗaccitgol banggue e leydi Ukraine e juuɗe Russie tuknade e saldu halfinado rendoto Kiev hewɓe e ɓiɓe Ukraine jaɓani ɗaccitgol banggue e leydi ndi e juuɗe Russie ndu saldu andini wonde 5.8 e nder temedere kala yadani e woppitgol leydi ndi e Russie hayso tawi yoga e tawtoraɓe nde jonde beltanima nde e ɓoore hesere hakkude leyɗe jingonoje Ukraine hay hunde hollani taw wonde Russie ina hebli ngam haaldidede yeru jamma hanki sakkiti ko Moscou waɗi piyanɗe to Ukraine dronaji 95 e bombo goto biyeteɗo missile balistique yimɓe jeeɗiɗo mbarmi hen to diwal Dnipro. yawon saha dowlaji dentuɗe Amérique nantini fawde jungo mabɓe e lana Russie doganno ko e nder maaji Atlantique Nord ka lana pétrole ina wonno e yaggine leydi dowlaji dentuɗe Amérique. yamde jeetati silmaji 40 e Dakar bisimilla moon e dawal ɗimal kabaruji kan kabaruji kan Rama Diallo mi salminima holko tongganɗa en Moussa Oumar Bari en famidelle fajuni comme to Maroc goneten fay so tawi fijoji tawaka hanki hande en kalan no ayka wondi jango naybal timode ana doma fuɗɗude jango aljumare kawlite jango ɗe gaɗandelle hakkunde kippuji domaɗi woni Sénégal e Mali ko wana ɗum Maroc leydi jaɓɓindi fijoji kan hikka e Cameroun wonno heɓodiroɓe e wi Aruna Dem Janian ke coftal ɓalliɗe ɗo kawle gonan bulɗe jaw ka ɗe beela darde keɗoɗen mo hakkunde Sénégal e Mali kañumen gaɗoto Mali noon eɗen jiina daridori ni jaltini équipe baɗomo baɗo no Tunisie moƴƴono feewine hay Sénégal gañi adri e groupe mo pellal ngal jeguinogal kañum ne holliri hoorem kamɓe ɗiɗo ɓe kawrat a wawi wiide ko hawata hay sinno Sénégal jogui statut favori terrain foti hollude hoorem pettugol gongol paɗogol ñande aljumande woni hakkunde Cameroun Maroc woni leydi kañum jogui coupe d'Afrique o hikka kawra kim biteɗo Cameroun mo ganduɗa weɓani fettidde no anda e histoire wonde Cameroun leedele baroje organisé manam kañumen ganduɗa kañumen jogui coupe d'Afrique no baddumen nder leydi mumen nde soɓe kawre men keewi libde ɗon eɗen ciftora hakkunde mabɓe Sénégal 1992 ɗum noon no hollira tan weɓata e Maroc hay sinno wonde kamɓe leydi mabɓe kamɓe goni favori o hakkunde Algérie e Nigéria ma musno feewi kañumne Nigéria holliri hoore mum Algérie ne holliri hoore mum e premier tour e kamɓe tati de fof ɓe kawno kono Nigéria ham ilo fuuti ha joni no wiite impressionnant kamɓe kulbini yimɓe fof goni wawi wiyede kamɓe goni favori mawɗo coupe d'Afrique o hikka Égypte yimɓe fof no gandi kala nde pettugol mawgol dari nan ma yiye ɗon tawe kono noon ɓe kawrato e Côte d'Ivoire o kañum jogui raaya coupe d'Afrique o sino wawi wiyede he mattu bande NDC nan en kawle domaɗe jati kanko Aruna Dem keɗinoɗen Sénégal e Mali weɓata kippuji ɗiɗi ɗi fu ana gon ɗaminare ndelle heɓude darde maɓɓe jokkitade fijoji kan tafon fijoɓe yoga ana mantina e ɗiɗo fijoji hollitinde fa joni fijoji lobbi e kawle paltiɗe ɗe yeɗo suka Mokodouara Amad Diallo keɓuɗo barjitede fonde laabi tati e kawle paltiɗe ɗe saabu tinnaɗe makko loggi makko timmi tati du ko waɗani kippu makko ɓamanoɓe Kodouara ana keddi fa joni tijjade o e kawle jokkitotoɗe fuɗɗirde e neɓal timmode ngal ɓe kawrata Égypte wona ɗum équipe goɗɗi yeru to Mali ton kasin du Mali ana tawra jaɓɓotoɗo mbadduji mantiniɗo kankoni e jigi jara mo nanoɗen inde muɗum fa joni du e oɗo subaka kanko hono Lassina Sinayogo pijo goɗɗo mo duuɓi 26 gonɗo équipe Mali mo gole muɗum mana sanne Moussa Oumar a jarama Rama Diallo tedduɓe koɗo men hannde e nder adunde Afrique liɓe laamu ɗiɗi wondude e ɓande
foggunde wotere waɗi e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi ɗum ko Madagascar, Guinée Bissau e Benin. hunde hollude wondema démocratie hino yaari caggal e nder Afrique e ɗe kitale cakkitiɗe ɗo ko non koɓe wonuɓe e siwlade laamu ɓe ala e junnude e junnitude hoore yakuleji ndi siwileɓe ɓe ina wayna e yoga e mabɓe ina mbaɗa sumguji kono ko gam heddade e laamu o alhaali ina anni daraniɓe laamu potal e ɓe no tawa e mabɓe Yaya Diallo tawaɗo e fedde socialiste windere e nayorde nano o neɗɗo kadi ko ɓajinoɗo François Hollande hoorejo kiɗɗo leydi France ko kanko woni koɗo Ibrahima Timmy Ba keɗoɗen hakkude mabɓe. Yaya Diallo on jarama. Mi salmitike on. Yewten ko fati démocratie Afrique e nde hitande feƴƴune ɗo fayda innen ɗe kitale ganije ɗo démocratie ngakki sanne ko non ko ɓe ƴetti laamu nokkeli buy kono yirɗon démocratie Afrique hande jo. Wano joni Guinée Conakry, wano Guinée Bissau, wano Mali, wano Burkina, wano Niger, partout yimɓe ara onon wona yimɓe wooti okki on laamu jogoɗon ngol laamu yo waɗa ko yiɗi par ce que ko démocratie ko woni démocratie ko ça soit kaka bible ka alquran ko Allah addi démocratie par ce que nelaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam himo jogino yimɓe o waɗayno conseil woodi batulaɓe makko ɓe wonnoɓe makko ɓe o haldayno e maɓɓe ko o andi ɓurɓe ɓe jaɓi o waɗa ɗum démocratie ko ɗon tubakoƴe sokkiti alqurana tigi no wi to juulirde démocratie dental ngal ka dental ɓuuri hewde fof wiɗen gonga ko ɗon woni ko ɗum woni démocratie ko inde tubako kono ɓe tawru ɗum ɓaleɓe wanno démocratie mi yi ñanden histoire Mali e Mandeng ɓen no joguino démocratie addo démocratie arde ɗe leyɗe fof élection si waɗama enen ɓaleɓe woni wadde organisé wona tubakoɓe en fotu jaɓade woten mo yimɓe ɓen fof ɓurɓe hewde ɓen d'accord yo on won lanɗo on wona lanɗo si wattu o foti on tottita yimɓe ɓe ndaara ko waɗi ko moƴƴi si tawi mo wawi ɓeydanede ko halda ko laabi ɗiɗi o ɓeydane gotol wona ɗiɗi si ɗin ɗiɗi timmi o woppa goɗɗo kadi ƴetta ɓe militaire ɓe ƴettuɓe laamu duuɓi 9 no ƴetti laamu wona yimɓe wotani ɓe ɓen ko woni wadde ko wona sago yimɓeɓe kay ko moƴƴi hay ƴetteteɗo Allemagne ko yimɓeɓen fof d'accord ta ɗi démocratie hay ka juulirde no woodi hande wano CEDEAO organisation wonɗo wano CEDEAO ko ɓen fonno wiide hande Guinée daro toon wiya ko démocratie be waɗa enen foti darade walla Mali djihadiste acca foti darade Burkina Faso militaire ɓe accita djihadiste accita démocratie waɗa par ce que si enen en daranaki hoore men heddi ɓen kay daranto hoore maɓɓe ayyani tubakoɓen Ukraine ɓari ko e leyɗe maɓɓe tawa ayyani kamɓe ɓe tummonira hiɓe waɗa kalsi ayi leyɗe honɗi waɗi réunion walle Mali guerre maɓɓe a yiyata ɗum ɓe gendiyankoɓe ɓe wiyata nationalisme e yihi ɓe ɓeydade tun heɓugol doole so jetti wanwaɓe konunkoɓe ardiɓe woni ko Mali woni ko Niger woni ko Burkina e yii no woodi sukaɓe wonɓe yalde ɗi médiaji rendo bamba ɓe immo darto wanwa Mali e Burkina e Niger ɓe yalti e nder fedde CEDEAO yiyande mon e ɗum min mi tawi ɗum ko hunde hulɓinide aduna on hande o yi aduna on hande enen ɓaleɓe en tertotono affaire frontiére en wonayno neɗɗo goto par ce que ko ɓe sukaɓe réseaux sociaux ɓe ƴettata yimɓe bandiji ƴetta kaalisi okka ɓe on kalci ɓe woni ƴettude hiɓe andi hande sa yeeyi Bamako a ƴetti yimɓe 10 ɓurɓe heɗede ɓen a hokkiɓe kalci a hokkiɓe réseaux sociaux hiɓe wawi bonnude leydi ndi ha laaɓa Mali e ɗuma fotano yaltude CEDEAO ko on solidarité foɗɗen wonde wona leyɗe goote par ce que si en ɗuuɗani heddi ɓe ñama en ko ɗum woni économie aduna men on ɗuytuto on yii tubakoɓe ñande bimɓe kikiɗe hiɓe eto ɗuuɗude wona fi wondema hiɓe hawri kono hiɓe andi gurdam maɓɓe ɗan wawata ɓoyde si tawi ɓe feccike enen noon ko Allah waɗi ko feccare yimɓe ɓen hiɓe ƴettude yimɓe woɓɓe men no wujja hakkillaji mo anda haala ɗo an ko a Guinéen min komi sénégalais o ko malien enen koyen africain min ɗo ha Mali ha Burkina timi wonno militaire ka wiyami yomi yawo mi yahay mi haɓide e maɓɓe ha leydi ndi heɓa jaam on holli o noon tigui démocratie hino nattude Afrique hino uytade Afrique ko honɗum ɗum battinta ko honɗum woni bone mum si hawri démocratie natti Afrique ko ɓurɗo jogade cembe wo ƴettata kaɓirɗe mum laamo leydi ɗum ko bone mawɗo pour miskino ayi hande Mali fulɓe no ware no are tawe ka nayi mum ala fetalaji ala ɗuma par ce que ɓe nangi pullo goto suka goto ko pullo ɓe wiya fulɓe fof ko terroriste ɓe yaha caye maɓɓe ɓe wara ɓe fop
ɓe wara nayi maɓɓe ɓe ƴetta wuroji maɓɓe ɗo frontiére min ko Vélingara jeyami région Kolda woɓɓe no iwa Guinée Bissau ara ka frontiére ɗo hedde Goudomp ara wujja nayi maɓɓe fof naɓa no wondi e fetelaji si leydi ala démocratie ko jogiiɓe fetel e doole ko miskinoɓe tampata ɓe e Mali ala e remude Burkina Faso ɓe ala e remude Mali ɗo heege waɗay ɗum noon nden tampere si ari ko miskino ɓuri tampude ɓari enen noon ɓurɓe men ɓen ko miskinoɓe ko ɗum si woni ko démocratie wawno wadde protégé neɗɗo mo ala doole. Yaya Diallo on yettama sanne on jarama. Merci. Moussa Oumar Bari. ɗo e sénégal accident laawi ene jokki addude sunare mawde faade ɓesguli leydi ndi saabu hanki tan fodde yimɓe jiiɗiɗo maayi e hewɓe barmuɓe to fara feñe banggue funnangue worgo leydi ndi keerol hakkude sénégal e gambie ɗum waɗi ko caggal pelɓodiral bus e mobile tokoso to mali ngakkere courant ina tampini no fewi ɓesguli ɗi saabu tajgol courant ngol ina rewodiri no fewi e nder wertago ngo saabi hewɓe kolliti caɗele kewɗe e nder golle mabɓe eɓe noddi laamu ngu nde wallataɓe gam kay ñawdude ɗeɗo caɗele duumiɗe woni joni lebbi goomu yarlitigo woni coalition des volontaires et francire gam yaade koyɗe jaam hakkude Ukraine e Russie si finanral biyetegal déclaration de Paris ɗum ko gam konon koɓe nawe toon to Ukraine kono kadi jokkude haaldude e Russie so tawi yogaɓe ko beltorima ngal ɗo pellital luural ina heddi ko fati e peccugol leydi Ukraine tedduɓe on jarama ko ɗum ɗo wonno komin ton gannoon kabaruji ɗi e oɗo subaka hannde jokke rewde juɓɓude rafi e dow wejede toɓere rafi ara cellal FF joni joni ko taskaram moɗon faggude e ɓamtare afrique ma won yewtere nde Abdoulaye heedi ko fiireɗen min to banggam on jarama ko weltare wonanno kam yen gona jaam faggudu e ɓamtare afrique Abdoulaye Dikko. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde onon e jaam on calminama on jettama kala ɗo mbawɗon tawede e heɗade e o wakkati nde yeftere faggudu e ɓamtare afrique hannden en jahna Vélingara ngo wuro yo laamorde département jogiiɗo nde inde wotere